ñalawma hannde o ko ñalawma mo nganndanɗaa ko tubak wiyata passation de service entre sous-préfet gonnoɗo ɗo wiyeteɗo Mamadou Lamine Thiam e sous-préfet keso baɗɗomo remplacé e hoore arrondissement Bala o woni Amadou Sarr ko neɗɗo mo nganndanɗaa ɓooyi administration omo anndino administration lelori omo jogii expérience administration kono oɗon hannde sous-préfet so waɗi ɗum remplacé wadde ɗum remplacé weeɓata par ce que baɗɗomo remplacé o ko kanko idi ɗum e liggey o kono noon momin ketti o kadi ko neɗɗo mo nganndanɗaa arde bagage kono miɗen jakori to oɗo woppi administration o maw continue so Allah jaɓi e ɗum ɗo ko relation c'est à dire kanko wawa yaade caggal maire wawa yaade caggal makko sa daari e dow golle ɗe pour commune o yaara yeeso kono donc min poti ko ɗoftude mo daro min waya comme no cukalel battelngel tette par ce que o koɗo o waɗama installé hande ko minen poti darade nanggamo kollamo to foti yaɓɓude wallitamo e liggey o weeɓa par ce que population so yeehi ha waɗi kam élire ko pour ligganade commune o kono ɗum woni darde amen premiére kono joni administration aussi min mbawata tan ko nangodirden mabɓe courant ne manque ndiyam ne manque hande laabi ne manque ko gonga ko kanko ko sous-préfet kanko ne on foti wonde avocat nokku o darano ɗum o haɓano ɗum banggal laamu pour au moins minen to min mbawa yaade walla eranga men to wawa yaade côté administration yetto toon pour au moins ɗeɗo calel giwona arrondissement.